Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe hettiyankooɓe, on calminaama, gooto fof e innde mum e yettoode mum. En ngartii e yeewtere men Daari, taw eɗen tuumno e deftere nde gooto e winndiyankooɓe men mawɓe, gooto e ngenniyankooɓe men mawɓe, hono Yero Dooro Jallo, e deftere makko wiyeteende Nguurndam Neɗɗanke. Taw artanto on heen ko musiɗɗo mon, giɗo mon, Mamoudou Abdourahmane Sy, gorko mo Galo en. Ene wayno daarol ngol ko ni lelori. Gorko Galo, juutɗo balɗe, joom ganndal, maandiiɗo nguurndam, meeɗi wagginde ɓiɓɓe mum tawi hankante o naywi. O noddi sukaaɓe makko ɓe fof. Nde ɓe ngarno, o wi gooto fof yo addu loocol kahindiingol. Gooto e maɓɓe fof addi. O renndini looci ɗi fof, kanko mawɗo o. O wi Hammadi yo haɓɓu looci ɗi haa tiiɗa. Hammadi o haɓɓi looci ɗi haa tiiɗi. Baaba o totti ɗi Kodda o yo hel ɗi. Kodda o eti helde ɗi, o ronki. On ne totti mawnum. On Dembaajo o, kañum ne eti helde ɗi, ronki. On ne tottiti Hammadi. Hammadi o ne eti helde ɗi, o ronki. Hammadi o heɓɓiti, o wi, "Baaba, hay gooto e amen waawaa helde ɗiɗo looci e aduna." Baaba o haɓɓiti looci ɗi. O totti gooto fof loocol yo hel. Gooto fof heli loocol mum ko aldaa e tampere. Baaba o wi ɓe, "Ko onon ngoni looci. So on ndenti, on ngoni haɓɓere wootere. Hay gooto waawaa helde on. So on ceerti noon, gooto fof wuuraniima hoore mum, añɓe kelda on gooto gooto, no kelduɗon looci ɗi ni, gootel gootel." Baaba o wi ɓe, "Miɗa aldi on ganndal, miɗa aldi on jawdi. So on ngoni haɓɓere wootere, on njaɓi wallondirde, hay so tawi laamɗo leydi o yiɗi haɓde e mon, alaa ko waawi e mon, so on njaɓi." O wi ɓe yo ɓe ngaddan mo paali tati, gooto e maɓɓe fof addi faandu. Kanko baabiraaɗo o, o ƴetti heen faandu wooturu, o waɗi heen jale e jammbe. Faandu ɗimmuru ndu, o waɗi heen kaŋŋe e haalis. Faandu tataɓuru ndu, o waɗi heen tan ko ɓoggi. O uddi paali ɗi haa tiiɗi. O noddi ɓe kamɓe tato fof haa ɓe ngari. O totti gooto fof faandu mum. O wi ɓe gooto fof yo waɗ maande e faandu mum. Hay gooto e maɓɓe woto uddit faandu mum, so wonaa nde o yalti aduna, te kala ko neɗɗo tawi e nder faandu mum, yo anndu ko ɗum tigi woni ko ronata e makko. Alaa goɗɗum ko ina rona. Gooto fof ƴetti faandu mum, moftani ɗum hoore mum. Baaba o wuuri dumunna seeɗa, caggal mum o sanki. Yo sadakeeji mbaɗa, ɓe njooɗi haa jaalotonooɓe ndunci. Hankante galle yeewi, sunaare ustiima. Mawɗo o noddi miñiraaɓe mum tato fof, ɓe ngari. Ɓe njooɗi, kanko Hammadi o, o siftini ɓe ko baaba o wagginnoo ɓe ko, o teeŋtini kadi kanko Hammadi o, yiɗde ɓe keddo e haala baabiraaɗo o, taw hay so tawi ɓe kaɓii, ɓe ceertata, te hoto ɓe ngoppu goɗɗo ena naata e hakkunde maɓɓe. O wi noon, won paali ɗi baaba woppirnoo en, te o wiino en, so tawi o yalti aduna, yo gooto fof addu faandu mum, hippita, ƴeewa ko woni heen, ƴeewa ko woni e faandu mum. Te kadi, baaba o wi en, kala ko neɗɗo tawi e faandu mum, yo anndu ko ɗum woni ko ronata e makko. Te noon, ñaawoore makko, kanko baaba, eɗen nganndi firtotaako e men. Ɓe njehi, ɓe ngaddoyi paali maɓɓe. Ɓe njooɗi, Hammadi hippiti faandu mum, tawi heen ko jale e jambu jale. Samba hippiti faandu mum, tawi heen ko kaŋŋe e haalis. Demba hippiti faandu mum, tawi heen ko ɓoggi ɓoli. Tan ɓe ŋaaɓi kunuɗe, ɓe pii juuɗe e leydi. Ɓe ngoni e ndaarondirde, gooto e maɓɓe fof weltaaki e ko ronnaa ko. Demba o wi, kañum ronata ɓoggi ɓoli tan, taw baaba mum ina woppi nayi, ina woppi beyi, ina woppi baali, ina woppi kaŋŋeeji, ina woppi gese. Ndonki hawrude e ndonu ɗi ɓe tawi e nder paali maɓɓe. Ɓe kawri yahde to laamɗo gooto, ƴoƴƴo, ina to laamorgo to, ina gasa so tawi ɓe njehii toon, ma ñaawɓe e ko ɓe tawi e paali maɓɓe ko, walla ñaawana ɓe ko fotata welde ɓe. Kamɓe fof ɓe kawri yahde toon, toon to laamɗo to. Ɓe pini, ɓe ndawi. Gooto fof ne wakki faandu mum, ina waɗi ko feccanoo e nder heen ko. Ɓe njehi haa ɓe ngari e lekki mawki. Ɓe ñallini ɗoon, ɓe njooɗii ɗoon. Ɓe tawi ɗoon e les lekki he taawre ngelooba. Ɓe mbii, "Ɗum dey ko taawre ngelooba woni ɗo." Ɓe njii ɗo ngelooba ba duri ɗo, woni ɗo ba ñaamannoo ɗo. Ɓe njii kadi to ngelooba ba burgiti ɗo. Heen gooto de wii, "Ba ngelooba de ina laƴa koyngal caggal." Goɗɗo o heɓɓitii wii, "Ba ngelooba de ko ba njadda laaci." Tataɓo o wii, "Ba ngelooba de ko ba ɗokka." Te ɓe njiyaani ngelooba. Alla resi en, reeni en. Ɓe njawti haa ɓe kawri e joom ngelooba, ina ndaarta ngelooba mum. O laahni ɓe ngelooba ba. Heen gooto wii, "Eba laƴa koyngal." Wii, "Eey, eba laƴa koyngal kay." Goɗɗo o wii, "Ngelooba ba kam ko ba njadda laaci ni." Joom ngelooba o wii, "Ahan, ko ba njadda laaci kay." Tataɓo o wii, "Ngelooba ba ko ba ɗokka ni." O wii, "Ahan kay, ko ba ɗokka." Ɓe keɓɓitii, ɓe mbii joom ngelooba o, "Min njiyaani ngelooba ma." Joom ngelooba o naniraani ɗum jam. O wii, "Alaa, ɗum kay waawaa wonde. On kaalanat kam kay holto njiiɗon ngelooba am kay. Cifoɗon ngelooba am haa laaɓa, mbiyon on njiyaani ngelooba ba. Ɗum ɗoon tan raɓɓiɗi. Ɗoon en mbaawaa seertude. So tawii on kaalaani, ma taw ko onon mofti ngelooba ba. Kollon kam ba, walla mi wullitoyoo on to laamu to." Ɓe mbii mbo, "Sa yiɗi ngullitoɗaa, minen kam min njiyaani ngelooba ma. So tawii min njii ba, ma min kaalane. Kono minen kam min njiyaani ngelooba ma. Ko welma fof mbaɗa." Ndeen kanko joom ngelooba ba, o ronki yo ɓe kollu mo ngelooba ba. O yehi to laamɗo to, o wullitii ɓe toon. Hawri kamɓe ne ko toon tigi ɓe paanoo ngam ƴeewoyde ko woni e paali maɓɓe, no ɓe nganndirta ndonu maɓɓe. Ene wayno hannde ko ɗo dartinten daarol men, men njokkitoy ɗum ñande wonde, inchallah, ngam mbaawen anndude holto ɓeeɗo mbattinta gila e ndonu ngu haa e hakkunde maɓɓe e borom ngelooba. Allah jaaraama, on njaaraama. Musidɗo mon, giɗo mon, Mamoudou Abdourahmane Sy, gorko mo Galoy Jeeri e Tantaaji. Allah jaaraama, on njaaraama.